Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma altini nogas e tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko ɓuuri hewde habruji men andira international ko noon ma en guidoro toon to États-Unis ma ƴeew ko yaade toon to campagne mabɓe kamɓe konko Donald Trump e kanko Kamala Harris holko candidat ji ɗiɗi kadi jogori wadde oɗo ndeɗo yontere aronde ƴeew kadi jillade toon to congrès ko fate hulde fewnitade ɓe kamɓe yimɓe kamɓe sarɗiyankoɓe pour hadde wonde gouvernement udditede muɗum siftindon tan ko kanko Michael Johnson won proposition ngaji ɗi waɗi won républicain ji beltaki hen kono noon ɗum ɗon ma waɗen ma démocrate en mballumum pour hadde gouvernement udditede muɗum international puɗɗoɗen ko toon to Palestine e ɗum noon ko hakkude guerre gonɗo hakkude oɗo saaha joni kamɓe Israël naɓe kamɓe kadi Hezbollah toon to Liban leyɗele arabe ko wayno Égypte ko wayno Jordanie ene wayno oɗo saaha joni kolli météo men mawde sababude attaque uji ɗi kamɓe Israël mbaɗata toon ɗi e kadi fayre mawde no woodi oɗo saaha joni pour wiide wonde ko guerre o ma ɓeydo yajji ma en jaa habaruji men international ma en jaa toon to Tchad no risinaɓe ɗiɗi nangga toon to Jamina min dutto toon kadi to Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye gonnoɗo e jiilu muɗum toon to États-Unis kadi gartude leydi mum e kadi men ƴeewa famde hol pewnitagol ɓe goni kamɓe Sénégal naɓe pour ko fate woteji législative baɗoji ñande 17 novembre toon to Mali en wayno ko kamɓe gouvernement maɓe intere caggal nde attaque moɓe daño toon to Bamako ɗum noon ene wayno koɓe puɗɗima nanngude yimɓe heɓoɗo sa joni kuulono ko ene wayno ko nanngugol ngol wonti tan toɗɗi tan ko groupe communautaire won ɗum noon ko ɓuuri hewden ko fulɓe ɗum won titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gaare date uji muɗum ɗum joni so tawi Allah jaaɓi siftindon tan hannde ko altini nogas tati lewru septembre hitande ujunnaje nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon hannde ko altini nogas tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji meɗen to États-Unis guiɗorɗen ko toon to maison blanche e tumnade kadi habaruji gummiɗi to campagne makko kanko Kamala Harris aljuma garoɗo enen no wayno maw yillo toon to Arizona ɗum noon ko sababude kadi waari toon to Arizona maw ya kanko hoore makko wawa yaade toon to frontiére hakkunde États-Unis e Mexico ɗum noon kadi ko wallude kadi kamɓe démocrate en surtout ene kadi habde kamɓe républicain ji gumminoɗo sa joni pour wiide wonde ko kanko Kamala Harris omo haala toujours wiide wonde ko o jeeya ko état joguinoɗo frontiére hakkude muɗum e leyɗele ko wayno Mexico ene wayno ko andiraka no feewi kanko hoore makko mo yaha toon to frontiére uji kadi eɓe takkamo kadi ko kanko wonno toɓɓade won karalla ko fati immigration e temps e laamu kanko président Joe Biden hay sindo ko gongre gongo ene wayno ko meeɗan toɓɓere ko e ɗum ɗo toɓɓano ko yo ƴeftu yo ƴeew holko woni sababu yimɓe no gummo leyɗele ko wayno surtout Amérique latine ene ngara ga États-Unis donc tugnade journal biyeteɗo politique o ɗum noon ko journal binteteɗo e online kadi ko journal binteteɗo kayeteje mbi wonde ko gongira e gonga ko kamɓe ɗiɗo candidat ɗiɗi ko poɗintirde joni tan ko état ji ɗiɗo tati ɗum noon ko Pennsylvania Caroline du Nord nde Georgia donc ene wayno ko goto mabɓe so perdi ɗiɗo état ji ɗiɗi tan so perdi hen ɗiɗi tan ene wayno hankkadi chance muɗum wonde président koko jogori famɗude eyyi ɓuuri noon ene wayno ko ɓuuri jogade chance noon so tawi ɓe ƴeewi noɓe kaaliri ni henna ene wayno ko kanko Kamala Harris omo wawi perdu ɗiɗi e majji ko noon omo wawi jogade chance e état ji goɗɗi ko wayno Wisconsin en ko wayno Michigan e oto banggue kono Donald Trump e tugnade hisaji dokkaɗe oɗo sahaji so tawi o perdi Pennsylvania o perdi kadi toon to Caroline du Nord ɗum noon ko hunde ɗaminade surtout Caroline du Nord tawde candidat mo suɓino toon yo won gouverneur hono kanko Marco Robinson e caɗele ɗe o jogui oɗo saha joni ɗum ɗon en ɗamina haw nakki kan tugnade kadi e républicain ji kewɗe mbi wonde ko ɗum ɗo ko kanko Donald Trump bonani hoore makko saabu haalluji Mark Robinson jiitaɗi guila ene mbaɗa taw ko ene haali hen haalluji bonɗi ko fate ɓalleɓe ko fate kadi gueɗe ko fate pournoji e gueɗe banno ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum woni ko kanko
Kamala Harris kanko Donald Trump fo ɓe ni kebbini koyɗe oɗo dumuni fof toon to Pennsylvania toon to Georgia e toon kadi to Caroline du Nord ɗum noon kadi wona kamɓe tan ko yimɓe kadi walloɓe ko mbiyata ségrégé uji maɓɓe ne keewi toon koyɗe pour beele ƴeewa goto men fof beele ne hawa ɗiɗo état ji tati fof. to Nebraska hono kanko Donald Trump e nder kadi ɗaɓɓande wonno e parti républicain ji gon toon wino ko wonde ko woni ɓe change won luwa goto gonɗo toon luwa o kadi ko kaɗo hono kamɓe Nebraska gomɗinde walla wadde rokkude heftinde ko fate so tawi goto e candidat ji républicain goto e candidat ji hokkama heeɓi gagnima ko wiyete électeur uji ɗum noon e tumnade haalluji komi tan hono kanko goto e sénateur uji kewɗi toon doole hono biyeteɗo Mike McDonnell o ɗum noon kadi wayno kanko hoore makko meeɗi wonde ko démocrate wonna tan caggal mum wonti républicain o wi wonde ko ɗum ɗo kanko votata ɗum ɗo e kadi ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wawa wonde donc ko anda tan e woni oɗo saha joni hono kamɓe sénat toon to Nebraska ɓe calima jabade hono Donald Trump ɗaɓani mum wadde tan pour waylude luwaji no votirta toon to Nebraska. donc hande tunnade kadi journal o ko haali ko oɗon kadi ndeɗon ɗaɓɓande kadi waylude luwaji ko fati no wotirte toon to Nebraska ko ɗum kadi kanko Donald Trump e yimɓe makko supporteur uji makko ko ɗum kadi ɓe ƴewata wadde toon to Georgia ene wayno ko oɗo saha joni toon to Georgia ko haareji goni toon si babunde yimɓe ɓe tini ɗuɗen luwaji kadi gummanima ɗum ko fate toon to tribunal uji pour hadde waylude ko fate henno holno état Georgia heftinirta yimɓe ganda bawɗo gagnade toon fof e candidat ji ɗiɗo présidentiel toon to congrès mo États-Unis ene wayno ko kanko Mike Johnson e nder kadi ɗaɓɓade waɗande hannde hono kamɓe républicain ji e wallodirde démocrate en ene wayno ɓe mbayli no feewi ko fati en proposition ngaji kanko Mike Johnson adduno hanki wiide wonde ko tawde ñande alarba ɓennuɗo o to kamɓe républicain ji ɓen donki dañde e yimɓe no foti wawɓe walludeɓe pour wodde e surtout ene taw o ɗiɗon woteji kadi ne mbanno hono luwamo kanko Donald Trump o wino wonde ko yo luwa waɗ hen pour wiide wonde ko kala yimɓe immigré ji ɓe ngala kayitaji potani wodde ɗum ɗo foof ko gueɗe ko peeje ɗe ganduɗa henna kamɓe démocrate ɓe mbi ɗum sohlani ɓeyden par ce que déjà ko hunde haɗande par gouvernement fédéral walla loi fédéral kala mo wona kala mo joggaki kayitaji leydi ndi ɗum noon komo wona citoyen leydi ndi ala droit vote e élection ngaji donc ene wayno ko caggal nde kanko Mike Johnson o hefti o faami wonde ko alarɓe ɓennuɗo kamɓe républicain ɓe donki wodde ɗum noon o waɗi proposition goto ko mbiyata CR noon firti ko continue ene wayno ko pour wadde résolution tan wonde ko temporairement ene gouvernement yo continue yara noon ha ñande nogas lewru décembre ɗum noon e taw kadi ene wayno ko kalis moɓe mbaɗi hen ko kalis o ne wawi wallude gouvernement wadde haajuji mum wadde kala ko wiyete en liggueji mum e ɓeydi hen kadi kalis mo kone wona 250 millions pour wallude ko mbiyata secret service e wawde rende ɗiɗo président ji galleji mumen e candidat ji bawɗi woni foof donc e tugnade hannde ko kewi jamma hannde hono kamɓe républicain ji ɓe mbawi wadde procédure goto mbiya ɗum suspension ɗum noon suspension luwaji oɗon suspension luwaji firti ko wonde koɓe eɓe mbawi wadde taw ko ɓe cohli tan ko tataɓe ɗiɗi pour wawde ɓenninde loi e ɗum noon ko sibabude eɓe ɗamini wonde démocrate en ma mballuɓe kamɓe ardiɓe parti républicain yo ko hawnaki ɗeɗo balɗe garoje maɓe gaddu résolution toon to congrès wote ko ɗum waɗi hono gouvernement fédéral en continue fewnitade oɗo saha joni par ce que siftinde ɗon ko ñande 30 lewru septembre so tawi budget dañaka ko nden gouvernement wiyata wonde ene wayno ko huddata dame muɗum ɗum noon ko woni yimɓe hewɓe ni ene wayno joƴƴinte mbasa liggade woni yimɓe kadi ma continue liggade ko noon joɓetake sibabude budget ala ɗumen international jeeyatan ko toon to Liban e ɗum nan tugnade kadi ko CNN BBC e surtout Al Jazeera hay sinno kañ jogaki toon oɗo saha joni neɗɗo gonɗo toon andirata ko reporti ko haare nene continue wonde hakkude kamɓe Israël naɓe kamɓe kadi Hamas kamɓe Hezbollah ɗum noon Hezbollah en goni toon to Liban e ko sakkiti ko ene wiyama wonde kene wona 350 neɗɗo mbarama toon to
liban ɗum noon ko tawi ko sibabude bombardement ji kamɓe israel nan mbaɗat toon surtout ñalawma awɗo altine e kene wona ujunere temedde 149 neɗɗo ko gañiɓe toon ɗum noon ko tugnade ministre toppitiɗo ko fati e cellal mo liban en mbi kadi ene jeeya e ɓeɗon maaɓe kadi ko rewɓe en wona en taw ko kañum e sukaɓe ɗum noon ɗum kanko ministre toppitiɗo ko fati cellal haali donc ene wayno ko noɓe mbiri ni ko no foti yimɓe maayi toon e ɗiɗo bombardement ji ɗum ko hunde ɓurtude koɓe menno dañde e haare men wonnode hitande ujunnaji 2006 ɗum noon tugnade kanko docteur firas abid o wi wonde ko ene wayno ka o wi kene wona ujunnaji 5 neɗɗo gañimi sibabuno ɗeɗo balɗe 6 ɗi e ɗum ɗo fof ko sibabuno bombardement ji israel naɓe donc ko addi ko anduno tan ene wayno ko kamɓe ko addi bombardement ji ene wayno ko kamɓe citoyen ji yimɓe hotɓe toon to Beyrouth e surtout kadi yimɓe ɓe ganduɗa en yimɓe hotɓe toon to Beyrouth ɓe keeɓino ene ciftinaɓe taw ko kamɓe israel naɓe kalɗa ɗum wi wonde ko yooɓe jaltu kala nokkuji ɗi ganduɗa en eɓe gandi hezbollah ne waɗi toon kaɓirɗe muɗum ɗum noon ne wayno kone wona ujunnaji keeɓi ɗiɗon téléphone aji appel aji téléphone aji ɗum noon message uji kono ɓe gandantumi ene wayno ko caggal muɗum hono kanko ministre toppitiɗo ko fate télécommunication o wawi kamɓe koye mabɓe haalde wiide wonde ko israel naɓe mbi wonde ko kala nokkuji ɓe ganduɗa ene kamɓe civil ɓe gandi hezbollah ene waɗa toon ene waɗi toon kaɓirɗe muɗum walla ne hutoro ɗiɗo nokkuji yoɓe jaltu toon donc ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu ko wi wonde ko oɗo saaha joni ene wayno ko alay saago ɓe mbaɗa ɗeɗo gueɗe pour wawde waylude holno ko fate en doole haare mabɓe holto foti huccidde ɗum noon e tugnade kanko Benjamin Netanyahu ko haali wi wonde ko alay saago ɓe mbawa attaquede hezbollah o toon banggue surtout beele yimɓe mabɓe forçaɓe gummo toon to banggue rewo leydi israel beele garta e nokkuji muɗum oɗon kanko toppitiɗo ko fate défense israel biyeteɗo Herzi Halevi o wi wonde ko israel en wayno oɗo saaha jomum koye fewnitade pour ko fate phase muɗum ɗiɗam ɗum noon en wayno koɓe mbi wonde ko ɗum ɗo en ko situation spécial kamɓe israel mbawi ko hen ɓe goni ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni hono kamɓe États-Unis e konngol makko kanko Joe Biden o caggal nde o haalna ɓe jogaki fama mumen no fewi hono ko israel ko waɗata ko est ce que ɗum ɗo ko jogor ko hunde jogorde dartinde e guerre baɗɗo gonɗo toon to Moyen-Orient e par ce que e wiide mabɓe kamɓe israel ɓe goni koye wadde ɓeydude guerre o beele eɓe dartina guerre o ɗo ko yaaci ɗum noon ne wayno ko kamɓe États-Unis ɓe gondani e israel oɗon banggue ko wawi wonde fof hono kamɓe États-Unis kadi e tugnade kabaruji hande gommiɗe toon to CNN kamɓe militaire uji États-Unis ɓe mbawi neldude kadi militaire uji toon to Moyen-Orient ɗum noon ko ɗiɗon kadi ko tugnade hande e Pentagone ko haali kanko secrétaire toppitiɗo ko fate communication toon to état major ɗum noon no Pentagone no biyeteɗo major général Patrick Ryder o wi wonde ko ene wayno ko déjà États-Unis jogui toon kenono ujunnaji militaire toon e région e kadi kala to ganduɗa nokkuji muɗum ene jogui ɗon intérêt waɗi toon yimɓe muɗum pour beele défenda ene wawa défendade surtout koye gueji méditerranée e gueji ɗum noon e wayno ko kamɓe États-Unis hawnaki haysoɓe jogorani haɓede oɗo guerre ene wayno koɓe fewntiɓe soit wallude défendude Israël walla wallude Israël ni attaque yimɓe woɗɓe ɗum ɗo fof no ene ari ko caggal nde kadi yimɓe hohoɓe hewɓe ndenduno toon to Nations to New York sibabude assemblée général bannoto toon eyyi ɗum ɗon kadi ene wayno ko ɓuuri hewde ɓeɗon hohoɓe surtout ko wayno France ko wayno Canada en ko wayno Grande Bretagne kañum koyemin kolli fayre mumen mawde sibabude oɗo guerre koko jogori ɗum noon e tugnade hande habaruji gommiɗi toon to CNN hono kanko premier ministre Benjamin Netanyahu e plan maɓe jogui ko forsude oɗo saaha joni ko Palestine naɓe wonnoɓe civil en wonɓe banggue rewo leydi ndi henna kañumen foof yaltude toon e kadi beele oɗon saaha terrain keddi toon kamɓe ɓe posta Hamas beele ne artira yimɓe mabɓe ɗum noon e wayno ko hunde nde ganduɗa henna ni États-Unis ni yimɓe wonde sehilameɓe kamɓe Israël en ɗamini ɗum ɗon wawa wonde donc jiida ɗum en wayno ko kamɓe Israël eɓe konti militaire ɗum eɓe konti mbi wonde ko
kala bureau wonnon ko taw ko Al Jazeera jogino toon to Gaza ene wayno ɓe guddi ɗum noon ɓe guddi ɗum ɓe kalani holno jogori udditi siftini noon tan ko Al Jazeera kañum hoore mum ko Qatar jeeyi ɗum e kanko e oɗo galle jayniyankoɓe ene wayno ɓe ndiwti ɗum ɗo ɓe mbi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hadde kala ko wiyete liberté de presse wonande toon to Gaza. Uji men toon to Tchad hono yimɓe ɗiɗo taw ko rusinaɓe nanggama toon to aéroport N'Djamena ɗum noon ko ñande 22 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e 24 e ɗum noon e ɓeɗon kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe ɗiɗo hawnaki en takka kañumen koyemen ene takku enen jokkodiri e Wagner hen goto wiyete ko Maxime Chougalé goɗɗo wiyete ko Samir Seyfan ɓeɗo ɗi fof en ɓe nangga ko ñande 19 lewru septembre caggal nde ɓe gari ɓe jippi toon to aéroport N'Djamena ɗiɗon habaruji kalta ko ñande Sept ɓennuɗo e haali ɗum kadi ko ministére affaires étrangére mo Russie e caggal muɗum confirmation waɗa toon to gouvernement Tchad siftinde on ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal nde kamɓe gouvernement mo Tchad eɓe jogui anniye ɓadodirde e rusinaɓe no fewi ɗum noon ko yiyama wonno kanko Mohamed Déby o wawino yillade toon to Moscou e nder janvier hitande ujunnaji ɗi 24 e yinoma kadi hono ministre des affaires étrangères mo Russie kañum hooremo arino Sergei Lavrov kañum hooremo arini toon mois de juin ɓennuɗo toon to N'Djamena donc ene wayno ko anda kadi ene wayno ko kanko biyeteɗo Maskina Sougalé o ene wayno ko meeɗi arde toon to Tchad hakke laabi ɗiɗi o ari nde laabi ɗiɗi o ari toon to Tchad o meeɗani dañde probléme donc ene wayno ko lawol gadunolngol wonno ko pour wawde fottude yimɓe supportannoɗo hono kanko président Mohamed Déby ɗum noon ko addi élection ngaji présidentielle ɓennuɗi caggal muɗum kadi ko pour wawde yaade toon to centre culturel mabɓe gonɗo toon to N'Djamena e ɗum noon e wayno oɗo saha joni o kanko Maxime o kanko hoore makko woni koye sanction ngaji Amérique waɗe mabɓe Amérique e état ji Europe mbaɗe makko sibabude jokkodiral makko e groupe Wagner en ɗum noon e wayno ko kanko kadi ko neɗɗo influenceur ko bawɗo ko fewi ko fate campagne ɗum noon ko ñeñagal e surtout toon to leyɗe l'Afrique omo anda ko kanko walli jokkodiral mongal gongal hakkude Russie toon to Madagascar toon to Afrique centrale to Mali e to Libye ɗum noon to Libye o woni toon hitande e feccere ɗum noon kadi o meeɗi sokede toon pour wonde ko kanko hoore makko takkede wonde ko onnani hoore makko e gueɗe nder leydi Libye nder hitande ujunnaji ɗi 19 e kanko e biyeteɗe Evgeny Prigozhin ko kañum wallunoma libération to Libye ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kamɓe ambassade Russie gonɗo toon to Tchad ɓe goni koye haaldude e autorité ji gonɗi toon to Tchad pour ƴewde holko woni sababu ɓeɗo ɗiɗo yimɓe nanggue mali yontere caggal nde yimɓe wat boniyankoɓe janno toon to Bamako ɗum noon ko wanno ko ñande 17 lewru septembre kene wiye wonde ko kene wona 70 neɗɗo maayi hen walla 100 neɗɗo kadi gañima hen en wani ko kamɓe gouvernement mo Mali ɓe goni koye hande e nder déclaration ngaji ɗi mbaɗi ɓe mbi woni ɓe goni hande koye opération ngaji pour riddude walla ƴewde yirtude ɓeɗo yimɓe ganduɗa wat boniyankoɓe walla yimɓe walloɓe ɗumen ɗum noon ene wayno koɓe goni koye sarde militaire uji mabɓe e nokkuji he foof e nder leydi ndi ɗum noon ko ɓuuri tinede oɗo saha joni koye ɓene continue eɓe nangga civil en kala moɓe gandi ko ɓe tuumi ɗum hawnaki jokkodire e ɓeɗo wat boniyankoɓe donc ko hullano aduna ko tan e nder konnguɗi makko kanko chef d' état major mabɓe toon to Mali biyeteɗo général o haalino wi wonde ko yimɓe malinaɓe e yimɓeɓe fof yo nden oto mbadde ɗum ko mbiyata stigmatation firti wonde ko sibabude wonde ɓeɗo wat boniyankoɓe terroriste uji yannoɓe toon e mabɓe militaire uji mabɓe wonen ko haaloɓe Pulaar walla ko fulɓe donc to ɓe jiiɓi fulɓe fof ɓe mbiya ɓe janamo donc ɗum woni ko huula oɗo saha joni no nangui yimɓe nanggueteɓe ko ɓuuri hewde hen ko communauté ji fulɓe wonɓe toon to Mali donc ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe communauté ji kadi ɓe puɗɗima wullitade e laamu ngu kono noon ene wayno ko nanggueɗen en continue no mbaɗa oɗo saha joni taw ala justification muɗum donc ko ɓuuri hewde nanggueɗe e loi mabɓe kamɓe toon to Mali neɗɗo fotani nangguede kene ɓuura 72 heures kono noon
ene wayno ko tungnade no ɓe ñibiri gonde ko kala nangueteɓe hen ko yimɓe ɓe ganduɗa terroriste en donc ene wayno ko oɗo saha joni ko ɓuuri wonde cible ji ɓuuri kadi wullitade oɗo saha joni ko yimɓe jeeyaɓe communauté ji ko wayno fulɓe yimɓe ɓe ganduɗa enne guuri mumen taw ko guuri ɗeɓɗe nandude e safalɓe walla tuareg ene walla arabeɓe ko ɓen ɓuuri visé oɗo saha joni tungnade kadi e habaruji gommiɗi ɗi toon to Mali. to Sénégal en wayno ko kamɓe Sénégal naɓe goni koye hannde koye fewnitade pour woteji baɗoji toon ñande 17 lewru novembre ɗum noon ko caggal nde kanko président mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye nde wawi samminde assemblée mabɓe national wiide wullitademo wiide wonde ko kamɓe gouvernement kesso ɓe dogui wadde ligguey mabɓe saabu ko ɓuuri hewde toon kewendi toon to assemblée to ko opposition kala koɓe gaddi opposition ne salo ɗum ɗon donc ene wayno ko e ɗum ɗon hono kamɓe parti ji ɓe goni ko fewnitade ko yiyata ne wayno ko hande e oɗo ñalawma hono kamɓe parti biyeteɗo PDS ene wayno ɓe goni koye fusde ko ɓuuri won yimɓe hewɓe ardinoɓe jantino e parti no APR ne wayno ko parti alliance pour la république mo kanko Macky Sall ardino kono ene wayno ko yimɓe heddiɓe hewɓe kadi nene continue dugde e mabɓe ɗum noon firti ko soit ko kamɓe PDS foof ɓe mbawa heddade nokku goto walla ko ɓuuri hewde mabɓe kam koko jogori yaade abbade APR eyyi ɗum noon firti ko oɗo parti biyeteɗo PDS mo kanko maître Abdoulaye Wade ardi ma adda ɗum fusti ko ɗum waɗi hono kanko kamɓe kadi ene wayno kamɓe parti ji kadi ɗi kadi ene wayno ɓe mbawi kadi wadde kadi coalition goɗɗo kadi hono kanko Aissata Tall Sall ene wayno ko kanko hoore makko kadi o meeɗi wonde premier ministre toon to Sénégal yiyama kanko hoore makko kadi omo jokkodiri e parti goɗɗo kadi ɗum noon ko pour ene wayno ɓe jaɓɓimomo oɗon parti kadi ko PS e ɗum noon e nder konngol kanko biyeteɗo Aminata Mbengue Ndiaye kanko woni secrétaire général parti socialiste ene wayno o holli weltare mabɓe mawde caggal nde Aissata Tall Sall ari toon kañum e délégation muɗum anda ko noon hol coalition ɓe mbaɗata oɗo saha joni kono ko fama tan ɗiɗo parti ji foof surtout jeenoɗe coalition biyeteɗo Benno Bokk Yakar kañumen foof goni koye rentinde doole men oɗo saha joni pour fewnitade woteji ɗiɗo garoji ñande 17 novembre pour wadde kañumen koye mum haɓɓande mawde kadi continde haare mumen contre gouvernement mo kanko Bassirou Diomaye Faye o ardi Bassirou Diomaye Faye noon haade makko ummade toon to États-Unis o wawino kanko hoore makko joddade e Bill Gates noon ko kañum woni cosɗo ko mbiyata Microsoft kañum kadi jogui organisation mawɗo mo ganduɗa en gardiɗo ko fati e wallude ɓamtare e aduna ɓe jeddinoma no fewi et surtout henne kadi no wayno ko tawde Sénégal ne anda kañum hoɗum ma jogo ko wiyete nokku ko mbiyata hab pour fate en ko fate intelligence artificielle e ko fate ɓamtare fatude gandal surtout gandal internet ɗum waɗi donc kanko Bassirou Diomaye Faye o joddima e Bill Gates haade makko umma toon to Amérique ko batu o yano toon ko batu tawede batu Nations Unies mbannongo toon to New York ñande aljuma e aset ɓennuɗo o habaruji men international cakkitorɗen ko toon to OMVS ɗum noon ko fedde toppitinde ko fati wallude liggeyaji hono gonɗi e maayo Sénégal ene wayno ko société mabɓe goto gonɗo toon biyeteɗo SEMAF ɗum noon ko société d' exploitation de Manantali e Felu ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa liggoto ko fati e électricité ɓe mbi wonde ko ene wawi ɓe jaaha grève kamɓe à partir du 1er octobre tugnade ɓe mbirni ɓe mbi wonde ko sababu ɓe jogui won arriére ji won jobdele mabɓe ɓe keɓanima won joni lebbi tati tugnade ko noɓe kaaliri donc so tawi kamɓe ɓe jeehi grève ene wayno ɗum ɗon ma wat caɗele mawɗe wonande électricité surtout yenne nokkuji guure kewɗe toon to Mauritanie ɗum noon ko tugui Nouakchott ha e tan Ross e Selibag Gouray Kahide e Ɓoggey e hawne kadi ma guure goɗɗe toon to Sénégal kadi jogo caɗele électricité surtout toon to Matam Bakel to Ben e Sakal
bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diolsar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma altine nogas e tati lewru septembre hitan ɗum ujunnaji nogas nayi en mbali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.